Jam Allah waale men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ñande dew hoore biir, 31 bowte, 2023. 17 dew hoddayru, 1445 fergo. Fulɓe mbi, neɗɗo ko hakkille. Sahaa moƴƴo ɓuri sahaa bonɗo. Sabu sahaa bonɗo ina wayla ndimaagu neɗɗo moƴƴo. Ko e ballal Huley Ba mo duɗal Murtuɗo Joob ngal Madina Gunaas. Winndannde men hannde ko nii sifori. Ñaldoowo e miijo waalde e koyɗi ɗi ngasataa, yeeweende ene muusi mo yeewaaka anndataa. Mi eeri maama giɗo yeccito caggal ma, kala ko ndañmi so mi yiyaani ma nafataa. Joomam yaa ittu nde yeeweende lomtinaa yaajeende e ɓerɗe ɗe paaɗataa. Ndokkaa mi yiide giɗo am mo mi haastataa. Koye wallifo Lamtooro Sal Abdul Toktor. Jaaraama Sokhna Huley Ba mo duɗal Murtuɗo Joob ngal Madina Gunaas. Daaka mo Madina Gunaas ko ñande hoore biir, 27 seeɗto 2024. Yo Allah tawnu en. Jaaraama goomu Fulɓe mbi. Kono jaaraama Ceerno Mouhamadou Siraji Ly, hoodere leñol. Jaaraama ɓeen weltortooɓe ko winndaa he ɗemngal Fulfulde, tawi ko e sawtooji musiɓɓe mon Gay Moola Gay, gorko mo Segu. Sokhna Jamilatu Sy, debbo mo Samba Konte. Yo jam ñallu saro, ñallen e nder heen.